Alaa leƴƴi ɗiɗi. Ko ɓen nun kadi jamma puli. Fulɓe luttuɓe ɓen inni ɓe puli. Ko honɗum firi puli? Puli ko firi ko pullo mo pulaaku mun ngun lo'i. Ko pullo mo noone pulloyaagal mun ngal ɗuyti, halki seeɗa quoi. Ɓen non puliiɓe ko homɓe? Ko enen Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen en fait. No wawɗen ɗoo ni net, ko ni Fulɓe wawno. Har no woodi boɗeeɓe, no woodi ɓawluɓe, no woodi tiiɗuɓe, no woodi raɓɓiɗuɓe. Parce que yimɓe buy sikkay si innama ɗoo puli, ko rundeeɓe hannde ɓen tun in woni on puli. Non, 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 non. Ko on gere waɗayno fii diina, no tawa e ɓurnooɓe sattude waawugol ɓen, innotonooɓe les Peuls rouges, c'est-à-dire que Fulɓe woɗeeɓe, tawa ɓe fandi hara geece maɓɓe ɗe no waɗi wa rond, no waɗi wa ko ɓenta ovale. Anndi ko ko inte visage ovale, ndaare Fulɓe Fuuta ɓen. No woodi ton Fulɓe goo, hara surtout ɓe rawnduɓe pandi hara no fanɗi. So ndaari yeeso maɓɓe ngon tawa hina carré, hina rectangulaire. Hara no waɗi wa woofoonde quoi. Sifa ɓen on no sifa, har ɓen no tawa ko ɓuri sattude naadugol e diina. Parce que hari Fulɓe Fuuta ɓen inte ɓe puli, en fait ko nduraynooɓe. Surtout ɓen woɗeeɓe, har ko nduraynooɓe. Ɓen non naadugol ɓe diina har ko très, très grand problème. Donc, ko Fulɓe jamma puli, si on ɓe jammira on puli, ko parce que pulaaku maɓɓe ngun no suuti. Ko enen Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen woni o puli, en fait. Ɗum ɗon non hay fewndo ɗoo ni no yi'o. So on ƴetti Fulɓe ɓen giba Sudan haa Mauritanie, on ndaari musique ji maɓɓe ɗin, on ndaari no ɓe yewtirta non, on ndaari no ɓe comportorto non, on tawa enen Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen ene suuti. So fala essayé jooni, yahen tapon YouTube, heɗoɗon musique Fulɓe Niger, heɗoɗon Fulɓe Cameroun, heɗoɗon musique Fulɓe Sudan, heɗoɗon musique Fulɓe Sénégal, Fulɓe Mauritanie, heɗoɗon Fulɓe Guinée. Fulɓe Fuuta Jaloo ko hina forcément Guinée tun, parce que Fulɓe Fuuta Jaloo no yehi haa Gambie, no yehi haa telen Sierra Leone, mais on taway vibe men on, style on, no yaarten non, no naɓirten men on, style on, no yaarten non, no naɓirten piiji ɗin non, hara no suuti. A ko ɗum Fulɓe ɓen détecti depuis law, ɓe inninoo ɓe ɗoo Fulɓe, pulaaku maɓɓe ngun no ɗuyti, no lo'i. On faami? Parce que ɓe to on taway ɓe ne'i, hiɓe wondi e needi. Needi ndi ɓe wondi ndin, enen en mara ndi needi en fait. En mara on tempérament. Ko ɗum waɗi si innaɗen puli. Puli on, parce que min har law woɓɓe goo no inni lan non, ko parce que hiɓe hari ɓe njandi, ɓe tiiɗi. Non, hinaa fii ɗum. Ko pulaaku maɓɓe ngun no lo'i. E ɗum ɗon no yi'o e men ɗoo hannde ɗoo ni. Ko ɗum waɗi fewndo ni a yehi Fulɓe Fuuta Jaloo, wonɓe Cameroun, wonɓe Mali, wonɓe Sénégal. Kono enen Fulɓe luttuɓe ɓen, fii en naɓidu, c'est compliqué. Parce que Fulɓe luttuɓe ɓen fof, si ɓe taskitike en, ɓe nayno enen, o, ko en Fulɓe, kono façon pulaagal men ngal no waɗi ɗuma. On faami, hein? Donc, alaa no leƴƴi ɗiɗi e nder Fuuta. Oui, Général Dian Diallo, ça va. Ko leñol gootol jamma Jalonke, sabu ɓe hoɗi Fuuta Jalon. E leñol goo, ko ngol leñol ɗon ɗon jamma kadi puli. Donc nde o garanjo ɗo fena, en fait, ko fii dagingol o affaire Jalonke e nder Fuuta, en fait. Wono Labe ko Jalonka dugu inneteno. Honto woni on dalil makko? Defte ɗe o linti ɗen fop, ko defte ɗe Maninka windi, yona ɓuraali duuɓi 100. Anndi hinaa fii goɗɗum no windi e deftere woni goonga. Ko honɗum o winndi ɗo e nden deftere, o waɗi nder ton comme argument? Ko ɗum woni essentiel on. E ko hombo winndi nde, e ko saa'i hombo nden deftere winnda? Anndi ko hiɗa inne innde sabu ka hoɗɗaa ɗon. Hiɗa inne innde sabu leñol maa ngol. Hiɗa inne innde sabu noone maa on. Puli on e Jalonke on ko innde neɗɗo gooto on, en fait. Alaa no leƴƴi ɗiɗi. Ko ɗum waɗi Seekan woti ko seetti. Lanɗo ɓurnoɗo tiiɗde e nder Fuuta piirɗaa ɗon ko Janyeero. Kono o yi'i ɓe iwdi laamu kanton joɗɗinanooɓe e nder Fuuta yo ñoƴƴu Fulɓe ɓen. Nooɓe e nder Fuuta yo ñoƴƴu Fulɓe ɓen. Zurriya maɓɓe on hannde, ɓaydi ko rewɓe Fulɓe tun ɓe jombata, no wawi wa Fulɓe, kono buse maɓɓe ena asli Fulɓe. Ko ɓen haa han mari domination e nder Fuuta. Ko ɓen non jooɗi e ɗi taarikaaji fenaande. No inna ke Fuuta Jallo hano wondi esclavage, ke Fulɓe ar. Ɓe essaya toujours trouvugol solution no ɓe innira no en ar, mais bon, en bona, ko en wuurdu fof en paix, ko penaale. Alaa hari leñol intengol Jalonke e nder Fuuta Jallo. Feerewol. Ko enen Fulɓe Fuuta Jallo ɓe woni Jalonke, en fait. Ɓe ina innde leñol. No wawi sa inni Fulɓe Wasolon, ko Fulɓe Wasolon woni Wasolonke. Mais ko Fulɓe ɓen. On faami affaire on? Donc, ko manipulation ɓe woni. Ko hannde ko muynuɓe Sooso, Woni arde en hen hannde kadi na Soso kañum, ko Soson Jalo. Ko Jalon Soso. Ko muynuɓe Maninka, woni arde en hannde kadi na men Maninka, ko men Mande Jalon, ko men Jalonke. Parce que ko ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi, groupe ji ɗo ɗiɗi woni iwdi sooriiɓe e militaire colonial on. Tettuɓe hoore Alman Bokar Biro ɗen ko Farana iwri. Ko ɗum Sekou Touré Pakpal ko Farana ina Conakry. Décision ji makko janɗi fof ko Farana wane ɗum. Ɗon ko Sankara indenoo, ɓe wayli inde nden ɓe waɗi Farana. Ɓe noon wonɓe intaade ɗo Jalonke, ko iwdi sooriiɓe tettuɓe hoore Almaami on tigiri, woni arde ara inde kamɓe ko ɓe iwdi Jalo, i Fuuta Jalo. O yi business wiigi. Mais hiɓe mari nder ɓe ɓe infiltreno ɓe laamu canton, ko ko nan ton ɗo, yimɓe aybinano e nder Fuuta dans le passé, machin, ko fof ko e période laamu canton. Ka ɓe tetti hoore Almaami on ɗon en 1896 haa 1958. On laamu canton ko ɓe kamɓe naadi jina e dowlugol rewɓe, e o mentalité e raɗagol yimɓe, sasina yimɓe, ko ɓe waɗayno ɗum, parce que ko ɓen sappantono kolomɓe ɓen ko hombo beebinte. C'est-à-dire que kala yoorunooɗo hoore sali ɗoftaade, ɓe naadindira mo. Ko kamɓe bonni dignité Fuuta on, Fuuta on. Ɓen nun zuriya maɓɓe on haa han hino Fuuta. Iɓe positionni dans les points stratégiques. Ko kamɓe woni e valde ɗi taarikaaji fenaande. Voilà, ko ɗum wonno mon, parce que o grand ɗo mo woola, sa faamaali, a sikkay ko defandoowo fulɓe. En réalité, ko bonki fii no ɓe faala, parce que fii no ɓe dagira o affaire maɓɓe Jalonke, il faut ɓe heɓa dagiiɗo e nder fulɓe ɓen, daginanɗo ɓe ɗum ɗon. Mais ayi, alhamdulillahi, Fuuta, mawɓe men ɓen, jiba ɗum wona e wolede fii mum, hay gooto waɗa discours officiel. C'est-à-dire que haa ɓe daginaali, tant que ɓe pullo dagiiɗo daginaali, dagataako. Ko ɗum ɓe haɓɓiti, ɓe mawfu mafantoto, ɓe waɗa affaire mboddi, haa goɗɗo yalta inna, dagiiɗo ina, ok, oui, oui, Jalonke machin. Ko fenaande. Ko haalfeere Pulaar, ko innde men, ko enen woni ɓe puliiɓe, en fait. Enen fulɓe Fuuta Jallo ɓen hannde net. Général Jen Jallo, on jaaraama, sadi mon ko tooli. Merci, docteur. Hiɗon e jam? Jam tun. Ok. Ɗon anndi, o journaliste jo ɗo, normalement, tu peux le faire là-bas. Normalement, himo duwano wowlande yimɓe ɓen ko jeluɓe yoɓi mo fii yo naato e o propagande ɗo. Parce que hiɓe jooɗi tun ɓe wi'a pullo no ari, pullo no ari. Min kon falte ɓe yewtan ɓe lanndotooɓe ka pullo iwi maa ka no pullo ardi, ɓen ɗon kadi yo ɓe hollu en ko honto ɓe iwi maa ko honno ɓe ardi. Maa ɗum o woye, ɓe holla en ko honto ɓe cippori maa ɗum ko honto ɓe fuɗiri. Ko ɗum ɗo woni simple. Sagan ñam ɓe waɗa e capture ko ko ngon wolde ɗo yaha, parce que Sagan o wiyeteeɗo ɗo Akumba Jallo, himo duwa anndude ɗum ɗo. Déjà tawi yimɓe ɓe no duwa famde wootere, huunde wootere. No woodi fulɓe wonɓe intellectuel, wonɓe janngude, e ɓe jannga, wonɓe dartanaade pullo. No woodi noon kadi